yonay on wa ñamaku pere ndende. Men yonay on wa ñamaku pere ndende ka réseau. Kuma musiɓɓe yiɓɓe wonɓe ndaarugol Bulliwel, hiɗon hiwra, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Haray hannde kadi niɓɓi weeti. Ko honɗum addimmi ɗo? Ko fii o foyle maajo, ndi ndappaari hekkasi dekka luuɓa jurol mo hannde wonɗo waɗde birdi birdi ka réseaux sociaux ɗo, holla kañum ko kaŋŋe hara ko beppe. Fus anndaa. Ni si neɗɗo woni haa tawi ngol konngol makko ko beppeeri, min on na o haaju an. Min si tawi woni neɗɗo alaa konngol, neɗɗo o woni luuɓa jurol, neɗɗo o woni majjuɗo, neɗɗo o woni keefeero, neɗɗo kanko tigi o qirritike, o naati ko ɓe wi'ata kon Illuminati, o naati franc-maçon. Min on neɗɗo ɗon, fus aldalangi on. Ko on birdi birdinnotoo ka réseaux sociaux ɗo, ma faaminkinoo towna bala. Min miɗo cippini ɗum ley. Si macca non, si macca non kelli, anndu ko accaneede. Haray en yi'ii o pese mo moƴƴinoy ko Kankan ka Mamaya ɗo, imo yehi jaɓɓondiroy e o tedda paɗeejo lorruɗo hannde leydi Lagine, haɓɓitiiɗo leydi Lagine, ko leydi ben makko, himo ɓuri Gine en fow wonugol Gineyen. Mo anndanɗen hoore mon, ko légionnaire jo wonnooɗo leydi France, imminteeɗo yaha waɗa mission secrète woy Afghanistan ma Pakistan, kala ka tawi intérêt néocolonialisme e impérialisme no woodi, o yaha o waroya e innde leydi France. Hannde ko on jooɗii leydi Lagine. Hekkasi dekka en, luuɓa julor en, ronkuɓe ko sokko non hannde no iwtiri ɓaawo makko, no kellande mo. Yennunooɓe mo hanki, biro makko e ben makko, hannde ɓen no iwtiri ɓaawo makko. Kono non ko honɗum ɓe yejjiti? Ko stratégie politique fewndo o jogiti. Fewndo ɗo himo besoin ni e fow. Yennunooɓe mo hanki e yiɗunooɓe mo hanki himo besoin ni e fow mum. Fii wallitagol mo haa o laamu. So o laamike non, o anndina non ɓen ɗon. A yennataano hanki biro an, yennaa hanki ben an, artaa hannde inna a tuubii mi accane. Fewndo ɗo, o hollay aduna Allah on fow kanko, Gine no wela mo. Kanko o yaafoto so o waɗaama. Fewndo ɗo ko on idée o hollata, parce que ɓe inni politique est synonyme de gestion, synonyme d'intrigue. Ko intrigue o woni utilisude. Ɓay non nakko e buy no fempi ka réseaux sociaux ɗo, no butta ko butti o, ɓe anndaa ko yewtete, ɓe anndaa ko accete, yawiiɓe hannde leñol Pullo Fuuta, wonɓe gaño neene gootooɓe maɓɓe ɓen, ɓe tawata hannde ko kamɓe woni huunde wootere. Ɓen no fempi hannde, no hollude kañum heɓii gabari, wonii yimɓe. Awa, si ɗa ɗaɓɓude foylemma, si ɗa ɗaɓɓude latu laaƴaandi, si ɗa ɗaɓɓude dappaari, si ɗa ɗaɓɓude tamba dufa, so a yiidi e ɓee ɗoo yilto, ko luuɓa jurol ɗo. Haray en yii pese mo moƴƴinoy on, film mo moƴƴinoy on Kankan, Nabaya, mo waɗani jaɓɓo, mon président, mon président. Mon frère, mon frère, aɗa yurmi, mon frère, hakkille maa ɗen no faaɗi. Haray non hannde kam yon ɗo ni, hoore an no yurmude lan, kono leydi Lagine no yurmude lan. Koto Aliou Ba no soka maison centrale. E hoore fuu so waɗa, Fodike Menge no mutina, Billo Ba no mutina, Sadou Nimaga no mutina, Habib Marwan no mutina. Hannde ko hekkasi dekka, ko ɓen woni hannde viidugol jawle Lagine ɗen. Ɓe ara ɓe jooɗoo ka réseaux sociaux ɗo, ɓe wokka e amen, ɓe haɓɓitoo, ɓe feetinay men. Awa menen si ɗon feeti, ɗaɓɓay ka naɓiron. Men anndi non, ko onon woni gañooɓe amen ɓen ka nder leñol. Hannde ko woni sowude leñol ngol fow, ko tallal lakke mon. Ko tawde on nunɗa, on feewa, maa ɗum Pullo ko anndiraa ko feewal. Pullo ko anndiraa ko mokobayaagal. Pullo ko anndiraa si o wowli, o firtata. So o huɗike, o firtata, o yiltitataako. Kono o yaha ara mo, on ɗon waɗde kon, menen on alaa men lorrude, on jonnay men woyi doole. Men yonay on wa ñamaku pere ndende. Men yonay on wa ñamaku pere ndende ka réseaux sociaux ɗo. Mi haalanno min non, min mi niñaaki ɗi. Ɗo, ɓay tun on décidi On jiiɓay fii Lagine. Wallahi billahi en huwondiray ka réseaux sociaux ɗo. Parce que on woni ko on dakkali. Si a yii e nder leydi, d'où on fait la promotion de la médiocrité, c'est des imbéciles qui se disent blogueurs, qui n'ont rien dans le mental que les putsch approchent pour faire croire à l'opinion internationale qu'ils sont aimés par le peuple et tout le monde est dans leur danse. Ce que vous n'avez pas compris. Emba on hersi, emba on hersi. Hekka si dekkaaji mum haa caya men ɗo. No wowla. Dumbuya, Dumbuya, Dumbuya. Mon frère, on trompike. Kono ɗo hikka en soofidete ɗo mi wiya. Hakkunde e Allah ɗo, ka réseaux sociaux ɗo. Min Alpha Oumar Bouliwel, Koto Simba, Grand Tidjane la puissance. Liberté d'expression. Min yoniray on, o ñama ko pere nden nde. Ɓay tun on woni on alaa konngol. On woni na on dimankaaku, on woni kon addoraaɓe Fuuta, wona on ɓiɓɓe Fuuta. Ɓay Fuuta, ko jeyraaɗo Fuuta ma addoraaɗo Fuuta. Menen non, na men addoraaɓe Fuuta, ko men jeyaaɓe Fuuta. Ɓay men anndi ko on addoraaɓe, vous êtes les infiltrés dans notre communauté. Min laavay on ka réseaux sociaux ɗo. Min laavay on. Parce que on hersaali. On hersaali. Hanki si mi annditi, ko moƴƴinayno ɗon peseeji, vidéoji, yenno, dénonçon. Tawi ɗon anndi hannde, sa ƴetti UFDG, militant ɓe maɓɓe ɓen. C'est une communauté très fragile. Kala mo ɓe yi, no wari ɓatti ɓaawo innde Ela Sellu Dalen Jallo, ɓe hooloto mo. Ɓe sikkay ko marɗo konngol, ɓe sikkay ko ndimo. Hay si oti annda Bihi Basiran. Hannde ko ɓe annda Bihi Basiran. Hay sa inni yo ɓe janngu Fatiha, ɓe wata sellinde. Sa inni yo ɓe firane Fatiha, ɓe wata ma firande. Ɓe jannga, ɓe heɗaaki. Ɓay tun hannde, ɓe heɓi chance ƴawgol e avion wal. Iwa e pays hun, yaa e pays hun. Hannde ɓe heɓi chance joytagol iPhone. Ma ɗuma. Mo habbanooki tiirodagol e chef de quartier, ma chef secteur. O tiirodike e président transition haɓɓitiiɗo jotto e hoore amen. On hannde o aray, o wokkay amen, o holla men fattuyaagal makko ngal. Awa ɗo, en laaɓondiray ɗo. Nani? Son sikki, on aray, ronkinon men. Men anndinay on ko fenaande won ɗon. Ko neeɓuɗon turnude ɓaawo o CNRD, ko fenaande jokkuɗon. Meɗen anndi non, fenaande wontata goonga. Leñol men ngol woni trop victime. Yimɓe men ɓen waraama moƴƴa. Onon on tawi alaa wo ko waɗon. Sina on ƴettu hannde janfaaji ɗi wonduɗon ɗin. Ɓay ko ɗin janfaaji woni en lorrude. Yo yaw iwtiron ɓaawo. Ɗin ñalbi, ɗin dakkali. Ɗi golle mum woni warugol yimɓe men ɓen, soka ɓe, raɗo yimɓe ɓen, tawi ko ɓen ƴettuɗon neene gooto. Awa en huwwodiray ka réseaux sociaux ɗo. Ɗo en laaɓondiray pos. Billahi wallahi. Kala sikkuɗo njuloray leñol amen ngol. Kala sikkuɗo o kellanay Mamadou Doumbouya, o ara men wontida. Wallahi haray o di sofidaama. Le combat continue. Je vous remercie.